en puɗɗorima inde gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men kursuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men yo aduna en duwanima seannaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada so buuɗal yurmede feeri feeñe windere feeñje ɓatake bindaɗo ɓatake buuɗal yurmede ñande alkamisa 25 lewru juko hitande ujunnaje 2022 ɓatake jeertino ko fati e cellal ɓalli hono no kewɗen wadde kala alkamisa weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv dendagal hettiyankoɓe dande men dendagal calcaltiri pelle men dendagal rendoji men jaam Allah waale moon ko adi buuɗal men yurmede ko fate cellal aade en duwanima dendagal bandiraɓe men kala en duwanima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala mayɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna mayiraɓe ɓene yo Allah rokku ɗumen no muñori Allah lomto lomtina dendagal ɓe cellani ɓe mbawana koye mumen yo Allah rokku ɗumen celle ha timma wonɓe cuuɗi hôpital uji cuuɗi cafrirɗi Allah yaltin ɗumen toon e dow jaam e kisal wonɓe galleji musidɓe tedduɓe ɗen cippira e rafiji ko Allah jogui jaam yo Allah rokku ɗumen jaam ha timma en duwanima kadi dendagal dumbaɓe ene waɗe mabɓe hewɓe taw ko tuumaɓe ɓa takkaɓe nanguiraɓe saaha ŋañalde ne dumba e nder cuuɗi dumbirɗi en ñaguima Allah yo Allah dumbitɓe toon so tawi kadi ko dumbiraɓe waɗɓe gueɗe kamtorinɗe yo Allah mem ɓerɗe mabɓe ɓe dutto e peewal Allah ittaɓe e nder ɗiɗon cuuɗi cafrirɗi cuuɗi jumbirɗi en duwanima kadi dendagal bandiraɓe men to mbawi wonde kala guila to kay haydi ha bandiraɓe magama ha to bandiraɓe musidɓe tedduɓe Sinthiou Boumak naɓe e dendagal diwan Sénégal o kala e dendagal bandiraɓe kala to goni ha to Gambie e oɗo saaha joni saaha ndungu musidɓe tedduɓe ɗen gandi hewɓe ko bomiɓe hewɓe galleji men ko nanude ndiyam hewɓe ñalawma hande o ngala koɗanɗe ɓe hen koɗanɗe mumen dirguitima ɓe hen koɗanɗe coofi natti joguima kulhulir nadde e ɗen koɗanɗe ɓe hen ha oɗo ñalawma hande mo kalaten musidɓe tedduɓe ko diƴƴe ko ndiyam woni e nder galleji mumen eɗen mbiya bandiraɓe kadi eɗen ciftina ɗumen ko jejjitani e kala saaha yimɓe ɗen duwo yo Allah rokku ɗumen ndiyam yo Allah rokku tooɓo yimɓe ne jarno kono kadi eɗen mbiya bandiraɓe hoto jejjitta kala neɗɗo duwi yo Allah rokku ɗum ndiyam yo Allah rokku ɗum tooɓo yo Allah yarnu ɗum musidɓe tedduɓe hoto yejjita duwade hen yo Allah rokku hen ko heeƴi e men weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique musidɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr e hewno adade ene buuɗal yurmede ñande alkamisa kala ko fate e cellal aade hande noon ko almudel moon Ghalii Abuu Bah no pulaar heewide ni bafa udumeɗo wawa lomtade bafal mataw ko gam yidde musidɓe tedduɓe addude ballal mum no wawi fodde foof walla furɗude hen ko ɗum woni mujibu arde en subaka alkamisa hande e wadde jubbande seeɗa ko fati e jeertino cellal aade eɗen gandi oɗo saaha joni ko saaha ndungu wona ko saaha yolayru wona ko saaha beddaji musidɓe tedduɓe ne mbi dak ndiyam bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen teski kadi en teska kala gueɗe mbaɗi ni henen to yolayru wanno woni inondation musidɓe tedduɓe caggal ɓe hen gañotoɓe hen caggal ɓe hen wasoɓe pittali men saabu en jii e kala saaha eɗen nana sukaɓe juulima eɗen nana saaha mawɓe masama courant eɗen nana saaha ɓe hen kuuɓeje jane mumen
on sahaa to ɓenni musidɓe tedduɓe balɗe seeɗa so pawima heen heewi yantude heen walla heewi lomtade ko rafiji ndungu ha tengti e sahaa yolayru ko sahaa rafiji kewɗi ɗum rafiji peñata ko ardi fof e sahaa ndungu e sahaa musidɓe tedduɓe beeli keewi ko sahaa ɓowɗi ɓuuri yidde sabu eɗen gandi ɓowngu waɗata ɓoccode mum koye ndiyam ɓowngu yiɗi ko ndiyam ɓowngu so dañani ndiyam wawa joƴƴinde ɓoccode mum joƴƴinta koye ndiyam ko million ngaji ɓowngu joƴƴinta ɓoccode ɗe koye ndiyam wonata ɗum noon sahaa kala to ɓowngu wirti ene waɗa beeli bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗin nokkuji ko on sahaa ɓowngu yiɗi waɗa ɓoccode mum ha heewa ko on sahaa ɓowɗi ɓurata heewde mo haali ɓowɗi noon haala rafi biyeteɗo jontinoje sen kaali tubankore mbiyana paludisme ɗum noon e mbiya bandiraɓe yo tinno no feewi nden to paludisme e oɗon ñalawma hannde ne ala ko joga kono rentiri e paludisme ha foti e musidɓe tedduɓe ko wiyete harkille walla moustiquaire walla mbiyen fabion eɗen gandi waɗa yoga e leyɗele ko wayno Mali eɗen jiiya e kala saaha so ndungu fandima eɓe jogui koɓe mbiyata campagne woni ruuma ko fate ñakkude yimɓe to fange paludisme kono wona ɗen leyɗele kala keɓata ɗum wona nokkuji kala kadi keɓata ɗin ñakkuji ɗum noon ɓen ɓe keɓani ɗin ñakkuji heeɓe ɗin ñakkuji kala eɗen mbiya jomum yo mbattu hakkillaji no feewi e fabion ngaji woni hakkillaji ndenen sukaɓe tokosɓe ɓe dow famɗuɓe doole cukalon tokoson tinnuɗen no feewi ballen sukaɓe ɓe yo kirto law sukaɓe ɓe mbaɗe kumane fabion ngaji law sukaɓe ɓe lelo law sa humini sukaɓe ma fabion ngaji kadi tinno ƴeewa hunde hay soko jagana wuuji mbaɗa ɗum saraji fabion o saabu eɗen gandi sukaɓe hewɓe ne tallo so lelima ene talloɓe gara haaɓe ƴetto haaɓe ɓaggo musidɓe tedduɓe e harkille o e gan saga noon soɓe ɓaggima e harkille o ɓowɗi gonɗi boowal ɗi nanna kunude mumen nanna pikkiraji mumen ene pikkaɓe musidɓe tedduɓe ene gataɓe e ɗum saabo paludisme ɗum noon mbaɗen feere kala e kala saaha ƴeewen son kijjitima ƴeewen so tawi sukaɓeɓe tallaki ha takke fabion ngaji he e kala saaha kadi pewniten ɓe lelde mabɓe musidɓe tedduɓe nden sukaɓeɓe no feewi ndenen nayeɓe eɗen jogui nayeɓe nde wonnon golam mawɗo holto heɓata nayejo holto heɓata hankkadi wayata kono cukalel ni no cukalel toppitirte ni ko noon nayejo foti toppitirede to banggueji foof noon to banggue wertanede to banggue humanede fabiyo mum to banggue ƴeewede kala saaha so tawi lelde mum no feewi to banggue musidɓe tedduɓe heblede to banggue foof so neɗɗo holto heɓata duuɓi ɓurtoto ko hana wonno cukalel ni ɗum noon mbatten hakkillaji men no feewi e nayeɓeɓe ganden kadi neɗɗo wawa dañde ko foti e nayejo noon bawɗo wonde foof wona jinnaɗoma jibinɗoma e duhol mum walla jibinɗoma musidɓe tedduɓe reedu mum wona jinnaɗo maɗa wona bawɗo wonde kala gande nayejo ene heewi fayida nayejo ne heewi ɓuural nayejo ne heewi barke nayejo ne heewi yurmede e nder galleji he gande kadi musidɓe tedduɓe yurmede Allah heewde ene ara e men yurmede Allah heewde musibbaji kewɗi ene goora en ko sababude nayeɓe ɓe gonduɗen mbatten hakkillaji men no feewi e nayeɓe gande ɓeɗo nayeɓe ko yurmede Allah musidɓe tedduɓe mbatten hakkille kadi oɗo saaha ndungu e rewɓe sowiɓe nde wonnoon debbo cowiɗo nde woni debbo koriɗo musidɓe tedduɓe ene farwi debbo koriɗo so fiɗama ɓowɗi ɓiɗɗo gonɗo nder reedu mum o mo suwa jibinde on e hoore mum ene heeɓa paludisme o musidɓe tedduɓe nder reedu ɗum noon mbatten hakkillaji no feewi ndenen ɓe eɗen gandi ɓinguel gongel nder reedu no famɗi doole tiggoyel so jibinama ene famɗi doole tiggoyel noon tibinede ardena wonde paali e wonde jontinoje musidɓe tedduɓe eɗen gandi ko hunde mettude ko hunde hamnide nde won noon kadi ko cuulel wawa wiide ko ɗo muusi ɗum andaka ko muusi ɗum yiyete tan kene ɗasde yiyete kene farwi yiyete kene famɗi doole ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji no feewi e rewɓe sowiɓe ɓe nden to ɓowɗi ndentuɗen kadi ko wiyete paali chronique hande sen ƴeewi 80% e meɗen hande walla sukaɓe men ene jogui ko wiyete paali chronique noon woni ko hebde paali keeɓa paludisme hikka walla rawane musidɓe tedduɓe mbasa wadde traitement mum ha timma ƴetta poɗɗe walla ƴetta doliprane walla ƴetta paracétamol kalma oɗon rafi musidɓe tedduɓe walla ƴetta traitement
puɗɗoɗa traitement ha puɗɗoɗa simorde goppa tawa musidɓe tedduɓe paali o gasani e ma ha laaɓa. So ndungu artoyi walla so yi ha woni balɗe musidɓe tedduɓe jiiya kadi pawle ɗe garta wona paali chronique walla mbiyen paali plus plus. ɗum waɗe kala saaha son teskiɓe woli yimɓe kala saaha ndungu koko dafate ko rafi o tan ardata. musidɓe tedduɓe eɗen gandi ko hebbiri kewgal ne weeɓi. ɗum noon mbatten hakkillaji no feewi. so paali are maɗa neɗɗo yo ya waɗoya ko wiyete gudde pes koto miijo tan wonde ngo paali gondumi caftoɗa safara paali nde wonno paali dusma rafiji kewɗi ne jogui ene jogui maale mum ene jogui o wiyete symptôme mum cikkata ko paali dusma andinte tan ko mbaɗa gudde pes. docteur holkisuma ƴeewa ƴiƴam ma so tawi gandanɗa hoore maɗa ko micro ɓowngu wone maɗa confirme wonde ko paali dusma joguiɗa jogo ƴetta traitement ma ha timma mbasa wadde hen ŋañalde caftoɗa ha timma. so traitement ma gasi mbaɗa contrôle kadi ƴeewa so tawi rafi o gasi e ma ha laaɓi. musidɓe tedduɓe so ɗum ala wonata ko rafi chronique. eɗen gandi noon yimɓe hewɓe ha tengti rewɓe ene belsini no fewi to banggue safaruji. so cellani mbiyeɗa ma nownoɗa joom suudu ma nawa hôpital walla an cippira e joom suudu maɗa nawa hôpital walla cippira e sukaɓe nawde ɗum hôpital. ko ponnoɗa ñamde ko ponnoɗa ñamminde foof musidɓe tedduɓe cooda ordonnance uji jooɓa consultation ngaji gadda cooda ordonnance uji. ko rewɓe ñallata e galleji ko kañumen poti toppitade jargol médicament ji kañumen poti toppitade sukaɓe no jarde médicament ji mumen. kono eɗen teski eɓe keewi welsinade ɗum no fewi ɓe jara hande ɓe diwa janggo so tawi ko subaka e kikiɗe subaka e ñalawma jamma ɓe jara subaka ɓe jejjita ñalawma walla ɓe jara subaka e ñalawma jamma ɓe mbasa yarde ɓe kuppa traitement walla ɓe mbasa reggodirde ɗum. musidɓe tedduɓe traitement kadi so reggodirani safara so reggodirani jomum heɓata hen ko yiiɗi. walla rewɓe ɓe codana ɗumen ordonnance jara hen poɗe ɗiɗi poɗe tati duuña mbaɗaɗa natta jogade hen haaju wona haaliss boni cellal dañaka. musidɓe tedduɓe tinnoɗen no fewi eɗen no worɓene mbaɗe contrôlé sukaɓe beele ne jaari timmi kañumen ha timmi. suddiɓeɓe beele jaari médicament ji mumen ha timmi mbaɗi safara mumen ha timmi. ko rôle men neɗɗo foof ko gaynako neɗɗo foof kadi ko namdeteɗo gaynaka mo. musidɓe tedduɓe ɗum noon mbatten mabɓe hakkillaji no fewi mbatten mabɓe hakkillaji no fewi haaɓe mbawa toppitade traitement o ha timma. oɗo saaha ko saaha paali ko saaha mo ɓowɗi keewi ndentuɗen no fewi ndentuɗen paludisme Allah reena en. so ɗum ɓenni eɗen gandi oɗo saaha mbiɗen ko saaha ndungu ko saaha beeli ndiyam kala mo haali noon haala beeli. musidɓe tedduɓe oɗo saaha joni en jii ndiyam naata ha e guenale e bamule en jii ndiyam naata ha e jindeli ndiyam ɗam naata ha e nder wuuro ndiyam ɗam rutto ha e caali. musidɓe tedduɓe nokkuji to yimɓe juwata nokkuji to yimɓe lorto nokkuji to yimɓe jarnata dabaji mumen. musidɓe tedduɓe rafiji kewɗi ene keeɓe hen woni ko wiyete musidɓe tedduɓe ko wayno choléra deedi dogoji hayso wona choléra alhaali deedi dogoji so ndungu ari. musidɓe tedduɓe eɗen gandi deedi dogoji ne keewi deedi dogoji ne keewi ne saɗi hande ndungu gara e galle tawa a yiyani ko famɗi foof neɗɗo goto ene andi wonde reedu dogoru noon. musidɓe tedduɓe ne foti safrede saabu reedu dogoru so duumima e neɗɗo ko déshydration addata ɓandu neɗɗo gasat ndiyam ha laaɓa. ndiyam noon ɓandu so gasi ndiyam neɗɗo wawa sellude. ɗum noon so neɗɗo arama reedu dogoru ko ardi foof yo toppito yarde ndiyam kewɗam ko rewi hen yiiya docteur mum safro safara mum ha timma. kadi reedu dogoru so are neɗɗo ko rewi hunde poppi aduna ñaw guite e deedi dogoji hono mum yawde rabde ala. nde wonno enen gurden ko gurdam communautaire ko enen gurdi ko enen ñamdata ko enen jardata ko enen ndendi pollode ko enen ndendi kasuji ataye ko enen ndendi kasuji café ko batten foof ko enen baddata. ɗum waɗi musidɓe kadi en tewaki so goto arama rafi sen ndenaki tawi ko rafi daɓowo joni enen foof daaɓeɗen batten hakkillaji no fewi to banggue laaɓal. so neɗɗo arama reedu dogoru musidɓe tedduɓe so yeehi dow wuuro so yeehi kabina so yalti yo ƴettu satalla walla ƴetta robinet mum ƴetta sabunde cabune guppirɗe ɗe ala ko ɓuuriɗe hewde fayida ko cabune ittoje rafiji kewɗi ittoje microbe aji kewɗi. musidɓe tedduɓe ƴetta sabunde maɗa coɗoɗa sabunde mbaɗa juuɗe ɗe ha ƴuufa mbasa sotkinade ko coɗoɗa tigui tigui coɗoɗa juuɗe ma ha laaɓa coɗa hakkude peɗeli maɗa coɗoɗa hakkude lawƴa ñirka ha tengti hakkude ciganeji maɗa. e oɗo saaha kadi nde mbiya bandiraɓe yo tinno e kala saaha neɗɗo yo horkis ciganeji mum yo ittu ciganeji mum ha laaɓa. musidɓe tedduɓe caloɗa haydara naata hakkude feɗenu ndu hakkude segene o e nguru tewu ɓandu ndu feɗenu ndu. musidɓe tedduɓe coɗɗa ha laaɓa kala nde coɗiɗa ƴeewa gartiɗa taroɗa kolƴa
jooɗoɗa coɗoɗa ko famde fof mintaji ɗiɗi mintaji tati korkita ko woni hakkude cigineji ko ha laaɓa musidɓe tedduɓe ko adi kaɗa mema gueɗe dendaɗe ko wayno pollode ko wayno kas ataye ko wayno ñamdude yimɓe gueɗe mbaɗi noon so ɗum ala musidɓe tedduɓe man noon ko yaltata e neɗɗo ko wona taare ɗe wona dow wuuro o foof ko brosaji bonɗi musidɓe tedduɓe ko microbe aji kewɗi ɗum noon so tawi a laaɓa toppitaki laaɓal ha tentirede dogoru musidɓe tedduɓe joni joni sa ñamde yimɓe walla ƴetti pollode walla ƴetti kas ataye goɗɗo hutirima ɗum joni joni musidɓe tedduɓe daaɓa yimɓe foof walla galle foof raaɓe ɗum noon batten hakkillaji men no fewi e oɗo saaha joni saaha de dogoji neɗɗo wasa wesenade reedi dogoru so are maɗa ñalawma so ɓuuri ñalawma goto so ari ñalawmaji ɗiɗi waɗ feere jaaha jiiya docteur hunde law surtout sukaɓe tokosɓe hande galleji eɗen jiiya cukalon goram nan lappi mintaji ɗiɗi foof ko yaaɓe dow wuuro natti hay wawde ummade jooɗade potuji mumen walla yaade tarodde ko ɗon to jooɗi ɗo ko ɗon jahata dow wuuro musidɓe tedduɓe deedi dogoji ko nan doga tan ko ndiyam mi ham yaltata e mumen musidɓe tedduɓe ene yawi tampinde cukalel ene yawi gaynude ndiyam cukalel ɗum noon tinɗen no fewi toppitoɗen ɓe saabu mawɓe hewɓe hannde nana gonde rafiji ko rafiji chronique ko guila jomum jibina sen teskima cukalel jiyaguel ko guel dudduyel derel no feti ne jiiɗa guel foof toon ne ciri ne jiiɗa guel foof e guel aami e guel tampi hayso tawɗa sukaɓe ne pija kewɗa yiide guel e guel woni banggue guel mawnida o raffi hankkadi saaha fof ko dispensaire saaha fof ko hôpital hanguel wona babiraɗo hanguel wona nayejo musidɓe tedduɓe kala ne jiiɗama o wona karɗo cellal ne jiiɗa guel foof e guel ɗasɗi musidɓe tedduɓe so guel renaki ni guel wonta ko criminel ɓernde yorata saabu hankkadi guel woowi musidɓe tedduɓe mette guel woowi gandanɗa hoore maɗa hedde banggue maggue guel woowi musalla ɓernde yoori hankkadi ɗum noon caloɗen ɗum mawɓe hewɓe hannde nana cellani ko rafiji chronique gondi guila no goni sukaɓe guila e ƴettugol ngol fewani ha e musidɓe tedduɓe joɓɓi sukaɓe janata mbasa safrede ha e paliji sukaɓe gonata guila ne pamɗi ha e deedi dogoji keɓatno ha e malnutrition joguino guila no goni sukaɓe jaada hen mawnude hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe so jomum mawni ronka gueɗe kewɗe wasa wadde hankkadi ne jiiɗa ɗum foof ko pharmacie jogui ɗum ne jiiɗa ko dañi foof ko liggi foof ko hôpital balɗe ɗiɗi balɗe tati foof ko rendez vous hôpital musidɓe tedduɓe tawa ala ko saabi ɗum so wona nehede rafi e ɓandu mum walla nehede rafi e nder ɓande mum musidɓe tedduɓe callen ɗum batten hakkillaji men no fewi oɗo saaha joni ko saaha musidɓe tedduɓe ko saaha borosaji ko saaha kolra guure men hande ne nana ndiyam hande kala guure men so jii beddaji ene mbi daga salteji musidɓe tedduɓe kurjuraji jiibaji musidɓe tedduɓe so jawdi ma yi wedde gaɗa wuuro tawa woɗɗani so mbabba ma yi wedde gaɗa wuuro tawa woƴƴani musidɓe tedduɓe lumgol e kala saaha rutto e yimɓe ene adda ko wiyete typhoïde so ndiyam naati ndiyam ɗam naata ha e nder galleji heddo yimɓe ne juwa e ndiyam ko rafiji ɗum noon toppitoɗen taaridi men no fewi toppitoɗen taaridi men no fewi so ndungu fandima guure meɗen so laamu daraki daroɗen sagataɓe wuuro yo pittu guure men ha laaɓa itta kurjuraji itta jiibaji goɗɗina musidɓe tedduɓe wuuro ngo tawa so wuuro ngo nani ndiyam wona ko pobilaji wona ko salteji wona kuusuji beddaɗi enen to e galleji yimɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum sabato rafiji kewɗi ko ɗum sabato choléra ko ɗum sabato fièvre typhoïde ko ɗum sabato rafiji kewɗi goɗɗiɗi keɓeten ɗum noon timpiɗen laaɓal men no fewi nde won noon cellal kañum woni afo kala ngaalu kono bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko laaɓal kañumne woni afo kala cellal ɗum noon tinɗen no fewi e laaɓal men tinɗen no fewi laaɓal ɓalli men e laaɓal ko ñameten e laaɓal galleji men kotki men e laaɓal taaridi meɗen so ɗum ɓenni oɗo saaha joni ko saaha ndungu bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinɗen no fewi mbatten hakkillaji e lorde leɗɗe mbatten hakkillaji no fewi e taaridi men neɗɗo gonɗo galle Sinthiane haysen mbawa loroyde musidɓe tedduɓe gaɗa wuroji men tinnoɗen beddaji men mawɗi ko wayno goudron ngaji ko wayno beddaji principal mbaɗen hen leɗɗe loren hen leɗɗe oɗo saaha joni ko saaha ndungu so lekki lorama ɗo e ndungu ko gasde musidɓe tedduɓe en gandi ndungu ɓeeɗi heewi rewde hen ko demminare walla dabbude ɗon nde ceeɗu aroyta tawata ko lekki ki fuɗɗima gandanɗa hoore maɗa darade fuɗɗima wurde loren leɗɗe ne heewi fayida lekki ene salo ko wiyete yo layru lekki ene salo gandanɗa hoore maɗa ko wiye hendu gullu lekki ne salo poussiére ne falo ɗum lekki ne heewi cellal ɗum noon tinɗen no fewi loren leɗɗe taaridi men loren leɗɗe galleji men
leɗɗe ɗe goodi leɗɗe gaddoji ɓuɓri, leɗɗe ɗe goodi ko leɗɗe gandanɗa hoore maɗa bawɗe sippurtude nguleyki, leɗɗe ɗe goodi ko leɗɗe ɓesnoje. ɗum noon tinuɗen no feewi loren leɗɗe ɗe kadi ne gadda safaruji kewɗi, eɗe gadda cellal kewgal e nder gandanɗa hoore maɗa musidɓe tedduɓe taaride meɗen. ɗum noon tinɗen no feewi mbatten hakkillaji sagataɓe guure e wonɓe e galleji, wonɓe e galleji sincanuji. tinnuɗen loren leɗɗe e galleji men, loren leɗɗe e taaride men, loren leɗɗe e beddaji meɗen musidɓe tedduɓe. beele ɗen leɗɗe sen jii hande Fouta eɗen mbiya ne wuuli ko soppama ha laaɓi, sen jii hande Fouta eɗen mbiya ne heewi poussiére ko leɗɗe coppede ha laaɓi, sen jii hande no Fouta ne wiye wonata ko yimɓe coppi leɗɗe mum ha laaɓi bonni taaride mumen. hande kala ko ari ene mabɓo e meɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe. teskoɗe kala leydi ɓuuri hewde leɗɗe, ɓuuri famdude poussiére, ɓuuri hewde toɓoji, ɓuuri gandanɗa hoore maɗa famdude nguleyki. nde wonnoon lekki ene falo nguleyki, lekki ene faddo poussiére, lekki ne heewi fayida e taaridi. taaridi noon musidɓe tedduɓe so taaridi haalama ko neɗɗo haala, ko cellal neɗɗo haala. ɗum noon batten hakkillaji no feewi e lorde leɗɗe e wadde ko wiyete reboisement e kala saaha. musidɓe tedduɓe Allah walla en ballen koye men. buuɗal yurmeende so feeri feeñi, feeñe windere feeñje ɓataake bindaɗo ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abou Bah. yo jaam Allah ñalla en.